woni sharifaaɓe woni sharifaagal ko wonde taaniraaɓe nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam asko sellungo keesi e keesi haa yettoyo Fatimata bintul Rasul wa sayyidina Ali ibn Abi Talib lasli o jomiraal subhanahu wa taala nde o wii إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ألا إن موي إتند أن توني إتوي إسوب وعدنا أن لا بل ولبنا أن لا بل نغند دا توني على شجر الموت نبي صلى الله عليه وسلم ندي سيدنا علي ونودي سيدتنا فاطمة بنت الرسول صلى الله عليه وسلم ونودي الحسن والحسين رضي الله عنهما وجدنا الحسن غائب المكنيامل الحسين غائب المكنانل فاطمة جوري بن مكنانو علي جوري بن نيامو ومجدنا ووت ويامو ووت أباء وأباء والأهل البيت نبي أهل العباء aywa wiye ala ko wudere wonno ala kulli haalin kam o ƴetti ɗum o suddi e maɓɓe o muuriɓe ɗum nden o muuriɓe ɗum o wi allahu haulai ahlu bayti fa adhib anhum rijsa wa tahhirhum tathiran joomam ɓeeɗo ɗe goni yimɓe ɓesgam ɓe goni ɓesgam ɓe goni yimɓe gallam ɗum woni ahlul bayti mbiɗa ñaagima nde laɓɓintaaɓe gittanaaɓe tuundi tuundi shirku billahi tuundi keferaagal tuundi majjere tuundi baasal tuundi tuundi denndaangal ko woni tuundi e aduna gittanaaɓe ɗum laɓɓinaaɓe laaɓal ngal ngannduɗaa alaa tuundi caggal muɗum Allah jaɓani mo ɗum ɓeen noon denndaangal taanum nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo taaniraagal mum nelaaɗo selli koye maɓɓe ummi sayidatuna Fatima noon kanko sallallahu alayhi wa sallam wiino Fatimati Fatimatu bud'atun minni yasurruni ma asarraha wa yubghiduni ma abghadaha Fatimata ko husere e am kanko woni min min woni kanko kala ko mettatamo ene mettami kala ko ne welatamo ene welami on Fatimata bintu rasul noon nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiimo leñol fof annabi fof leñol muɗum ummoto koye ɓiɓɓe mum worɓe so wonaa min min leñolam ummoto koye ɓiyam debbo woni Fatima ɗum waɗi noon alhasane o alhamdulillahi rabbil alamin dañi sukaaɓe haa heewi alhuseini dañi sukaaɓe haa heewi kono nde wonno ko caggal seydina Ali e gurnam seydina Ali fitinaaji waɗi fitinaaji baɗɗi ɗi ene jeyaa heen aywa mawgi atul jamal mawgi atu siffin ko golwole ɗe ngannduɗaa o haɓii heen e Muawiya nden wo ɗeen golwole Allah rokkimo heen polgu kono noon gila ndeen hankatin ko ngañgu woni hakkunde banu Umayya e banu Hashim wonko adi ɗum ga won ɗum nden yewtere nde juutat kanko Muawiya nden o ari yaade o totti wilayatul ahdi o woni prince héritier o o rokki ɗum ɓiyi kono wiye Yazid tawa o aadondirino e alhasane yo accirmo laamu ngu so yehi so yehi kanko on lomto ɗum ɓe ciññondiri ɗum ɗon seedeji fof nodda ceedi ɗum ɗon seydna alhasane jaɓira ɗum ko mbele fitinane waasa waɗde mbele hara nde deeƴa eywa julɓe ɓe ko maayata ko usto rende ƴiƴam julɓe ɗum ne kadi taani ko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam meeɗi wiide inna bni hada sayyidun wa sa yuslihu llahu bihi bayna fi'atayni azimatayni aw wa sa yajmau llahu bihi bayna fi'atayni azimatayni aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam nelaaɗo meeɗi ndarde mo omwoni suka wiimo wonde oɗo ɓiyam de tanam oɗo
ko kohowo mawdo maw meede rendinde hakkunde dente mawde didi mawde luurdunoode o rendina be fitina o gasa o nyifa fitina o o reena jiijam julbe fornobe mayde hen fof dum ne kadi Allah wadi dum siini dum makko wonde o wiino kadi al khilafatu ba'di 30 aaman somede wuri som yehi tiagalam khilafa al islam celludo o wonata tiagalam ko duubi 33 duubi 33 di sayyidina al hasan nde woni nde tiagal ba makko ko lebbi jeegom dum timmini duubi 33 de ndega non kango sayyidina al hasan o hayi gadal gal ganduda Allah no wadani mo dum kango sallallahu alaihi wasallam kadi o ma jettannobe o urnobe o wi allahumma inni uhibbuhuma min de mi yidi bi tanam en bedo اللهم فاحبهما جوما من نياغي ما نجدتابه واحب من احبهما كلا جد بنكدي من نياغي ما ان الله نجدتا دم تدواو الله كوكو جابته دم ودي كلا جد غوتو اي تاندرا بن رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يدما هن على كل حال كو بيدو غوني لاسلي او تشسانو سي اند غول ولا دي كيوي نون تشغال سيدنا علي يهي هاني دي كربلا ودتا ñande hen ko sayyidina al-husayn e dendangal ismi nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko won tiddido mo yaadaane makko heewani kambe fo be maayi be mbarama karbala warngo burngo musde so wona zainul abidin on mi sallano ko tigelen wonno ay wakkanyum e bibbe rewbe be ala kulli halin den walde ko walde musde be feewi e tarikh al-islam e tarikh ahlul bayt en tiagal dum don non umuyankobe bani umayende laminde hankatin be dewi e banu hasim ko be tampinabe ko be koynabe ko be lettabe ko be mbarabe be ko kasoji mayi be do ko torati bari men be ko jado godde godde dum rewi non ha walde wonde wadi kadi e zaman abbas yankobe abu ja'far al mansur saha mudum habi e tanira be nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam be wi'e fakh fakh wadani makkah al mukarrama ndeen o habi mabbe don o foolibe o wari dannobe hen be ko mulla idris ko hen jeya on mulla idris o ko bi abdullah al kamil abdullah al kamil ko bi al hasan al musanna al hasan musanna o ko bi hasan ibn ali min hasan sitt on mulla idris o non den o dadi kanko o suudima e nder tuudugol makko omo doga omo suudi omo ara e ballal Allah wodi be Allah eltani mo tan ene balla mo hen ene jaa hen maruknaaje goto nani ko jiddo ahlul bayti en haa ngetti marok mi itti be saudiya be dewi misra egypt be dewi libi be dewi e algeri haa ngetti yi nani marok nani be ngetti marok o boyi suudare don he goto anda hore o do kodo bisminodo mo onon jodi ha nyade korka noddi juddo wonno be don fof yi wonno ngare gay hande wonko Allah addani am on yi hol dum o yi en dañi tanum na Allah sallallahu alaihi wasallam Allah addi dum ha e der meden mi woni kan ko be belti no feewi be bayimo be badi mo lambe e do woni laamu adarisa en bani idris de zidrisit adarisa en kanko mulla idris o don kanko sosi ngul laamu kanko nde o juutani balde no feewi kono ndo yahata nde o acci jom suudu makko en woni sewido jom suudu makko o wiyatano ko kenza on nde woni sewido nden jibini o inniraabi do wiya mulla idris al asghar wala mulla idris al azhar wala mulla idris de on non Allah walli dum no feewi udditi mo no feewi kanyum sinci fas mo juri hodon sayyidina sheikh tijani on kango sinci ngol wuro wadi hen bale makko wadi hen tataaji makko rende hore makko rende laamu makko kanko on non o bisni no feewi dañi bibbe ha woni sappo e goo biddo gorko e bibbe makko non minen koye ɓen min jalti kono ndewno ɗum ene juuti ɓooyi ayo koye débit deuxiéme siècle
deuxième siècle hijri sabu ko 172 hitande 172 fin deuxième siècle ala kulli halin sharifa be ko ni ngumori makka hijaz ngari ha jetti marok laami modon non laamuji kewdi tagal dum kadi fitinaaji laamuji mbadi fitinaaji mbadi kudutaaji mbadi haa be ngitta hen haa hewbe hen baranoma ton wiete bani malali en di nokkuji e dal marok en anda ene wodi ni changul nan don wiete ko wadil ashraf changul sharifaabe heewi waraabe don ene yaha non ene yaha haa yonti zaman 1776 بيته الشريف عبد الحميد الأمين نيل ميويا تغال موريتاني ديال موريتاني يتمد بلاد شيكيت ميويا فهم كتو اوناني وان جول بمريتون لامو كسو نيوي المام ياغال الامامه وني المام عبد القادر ان بي تشينتي بي فودي غون لامو كو 1776 ايوا dum woni yo ya humpitanoma ko dum woni on non Muhammadul Amin o ari ha yetti o tawi Alma Abdul Qadir en kisaro ni goni batu en der ngun batu o yewtidi e mabbe ala kulli hali yewtorde ni juuti kono kam ko don kam Sherif gadido nadde tiagal Philippe Senegal mayo Senegal ngo woni Fouta ko on Muhammadul Amin on Muhammadul Amin non o dañi biddo ndo yahata taw jom sul makon woni cewido jibini woni biddo gorko o wiino yo wi Abdullah on woni Abd Sharif Abdullah Sharif Abdullah o yontida ko Cheikh Omar o tawi Cheikh Omar hore fonde o wi mo yidi yadude mudum jihadi Cheikh Omar mo wonde matona an woni Sharif mo nanmi do o tanum nelado te askomane selli o wi ko min kay o wi an ka suka goo dimmel ngel aswata o dañde besgu heddo an futan ko be ne kadu dinema o heddi don o wi ko so Allah jabi biya ma dañ biddo biya o abbo kon kono am hay so tawani mi tamma o taw biya kan Sharif Abdullah o dañ Sharif Hamid Mawlo Sharif Hamid Mawlo non kanyum kadi waddama gol wala kewde kono kanko abbi kono Cheikh Omar o tawoy Cheikh kono Cheikh Omar ko sigu o tawi tan muntaka lamido julbe o golli tan golle tidde e jihad fi sabilillah tiagal dum non o nawa de tubukobbe ngadi de arsenal ari 1890 kanko Sharif Hamid o felliti yaade sabu o wawata wondude e tubukobbe e der sigu o yehi non o yantoye Alpha Makki yantoye Agibu Cheikh Omar jogi bimni wi Alpha Makki o tawoyi be dingeray Jeneba kanko Alpha Agibu o itti bim debbo ndir hokki mon wi Jeneba Zainab debbo makko jeewo non yalla yafa en be tan ko cuddido makko o ga jeewo on ko Asiyatu Alpha Amadu Said ni woni o yehi dingeraawi nde o yehi dingeraawi o woni toon qadi duuɓi caggal ɗum tuubakoɓeɓe mbaɗi mo toon chef de canton diwan ne wiye province Loufa o woni toon minen taaniraaɓe men heewɓe baaba men ni e koye munen ko toon jibina caggal ɗum noon o arti haay e yamiroore Sharif Mouhamadoul Mokhtar nden o ari haay ɗon o woni o tarbini ɗon Allah seeranɓe heewɓe e nder Fouta ene jeeya heen ceerno Amadou Hoore Niwa ɓiyum lomti ɗum hannde o wiyete ko Sharif Hamid ene jeeya heen ceerno Bocar Oumar to Hawre ɓiɗɗo gonɗon hannde o wiyete ko Sharif Hamid kanko innira ene jeeya heen Alpha Harouna to Darou Salam ceerno Aliou Ngijiloon minen kafru Sharif Hamid jeeya koye seeranɓe makko waranɓe mo ijaza ala kulli halin ɓe waɗi Fouta Khalife Alifaɓe ene heewi no feewi ɓe waɗani takdim ene heewi no feewi ɓe rokki inɗa Allah alhamdulillah rabbil alamin hande kuɓɓi galleji mum nani ene heewi
شريف حامد أو من أفهم مكو شريف أمر أفهمون كشريف حامد تقص أن أومن بام do ari fof ko Allah wonata jaati gi makko Allah udditani mi ton mi jotindiraama ton jotindire tiid ha e nyalawma hande den jotindire ene kurani keddi Charum Bashir non de wari ton den hitande o yamirimi yemi wat ziyara do nuddu nyalawma Cheikh Oumar dum joni woni duubi sappo e nay mi mbada hitande fof hitande fof mi mbada min nodda fuuta ko be fof e julbe fof Europe fof na ara Espagne Italie Suisse Belgique Allemagne Angleterre fof ene garane kawra hen ko nyalawma l'islam ko nyalawma wajaade halande julbe ko ne dawra Allah ko jikkure endam ay wakati alhamdulillah rabbil alamin ko halate ton go fof ko hala Allah meha ala fof ko wada ton ko yalti sharia Allah wa sunnana rabbil sallallahu alaihi wasallam hikkane kadi min badi de 19 o do jawtul out ko nit ko mawninde enen batten ko mawninde mo mawnin tanto onon wonne la sallallahu alaihi wasallam ko Allah adi mawninde dum Allah hokki mo teddugal gal rokkani haybi adama goto mo Allah mawnini non sa itima mawninde dum tawda ko ne mawni ay itima mawninde dum anda da wada hen gadal ma an sa mawnini on ko Allah mawninda annena Allah yabma mawnin ma Allah subhanahu wa ta'ala do mawnini nalado do no hebini fi hokki dum ko rokkana hay go ene jeya hen sa yehi to qur'ana suratul tauba aya battindido woni aya batto wa tamadul enogas jeenay woni ayatul hirs Allah nabiy ton laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم الله نبي بالمؤمنين رؤوف الرحيم أول نلا لما نلم يمنون كأول نجرم الجلب كأول قرص الجلب أي صفة رأفة رحمة يرمان قرص لم كو الله جيدم الله إن لنا هارمرم إن الله بالناس لرؤوف الرحيم oy min Allah kom kiawdo njuyru mende kom kiawdo korsa e tagoram de woni julbe be ndeke non sifaji de Allah sifori di ko din rokki nalaado sallallahu alaihi wasallam e der den simore tauba o muhalatan wallahu wa rasuluhu haq an yurdu in kanu mu'minin ay don o jetti ko damir goto o kanko Allah o nani hen nalaado sallallahu alaihi wasallam be dendi damir goto kon Allah yu anyu buhu dawe bel no tomo ay Allah ina lal fo woni ko ha ko dum ko dum di wata do Allah teddi nirimo sa wali bi la ilaha illallah la ilaha illallah awali ngurna ma fu la ilaha illallah kon dawe yan sayyiduna muhammadun rasulullah walla alayhi salamu la anani Allah jabanta mako bida la ilaha illallah ko ma biya sayyiduna muhammadun sawi ka juldu abi ashhadu an la ilaha illa allah kuna jabani bi dum ashhadu anna muhammadan rasulullah alla jabanani man islam ma jabani bi ma ma jabani wude de tin ngalto do nyaari kam ko sallallahu alaihi wasallam non kam ko wino e hadith arqam wi ahibbu allah lima yahdukum min ni'amihi
واحبني بحب الله واحب اهل بيتي نجد الله سبق الله جوغاني اون كونغور دون تو نيامد يارد لالاند داناند تشالال بسم دندانغال كو جوغي دون هاي ريد نياتول دو مودي اورون دما هن اورون داني هن اورون باغو هن فوف دي كو الله وداني اون الله بادان دو بودو مونون افول ييت سو تاوي اسليلي حقول ما الله ييدي الله نون كو ما نيدا كام مين نلا رسول الله عليه الصلاه والسلام سو ميت اداني اون الاسلام li managal e qur'an ha ngandi don alla mbawdon yidde alla rewde de ka non minno don ko yidde o reftini hen non jine ne kam bisnam mu ahlul bayt sabu yidde mon ya stay go sel mi sel mi mon don yidi ni on yidde nan kam ta na da sallallahu alaihi wasallam dum wadi non mawlud ben mu fonde wadi de djubbi fo do fo mawlud den la sallallahu alaihi wasallam riwaya abu lahab mo ganduda alla no hudum e qur'an simo wiyeten tabbat ya da abu lahab alla no hudum moto sabu ande mo nara do sallallahu alaihi wasallam de wa habara wonde nara do jibinama bi ko abdullah jibinama do gorko sa hakke mako weltade o wi suba de bu korto garno habul demo o wi mo wonde mi yaatinama ande alimbi sabu ko metinda tagal ndew mayi bi bam makko boydo mo e koydo dum wonde an ko gonda e do mun ga e ko lepte e tade e musiba e koyra so wana han altina ha altina sabu ko beltinomi e jibinede muhammad ha ni dibdin mi korge ngel ko sabu dum don altina fof mere hokke goybina nede lepte de sel yam ko diyam walla qasam ina ara fidin ko hudo o buto ustaram ko hudo atina so tawi on abu lahab mo ganda kudaado alla ko kefeno jeddudo alla gayuna da alla on sabu weltade dum adalilu hoybina neede lefti mun to arto jeego kaba non juddo mo ganda ko juddo jeddo alla jeewdo alla jeddo nela alla murna makko fof on wotti no murna bi tan ra sallallahu alaihi wasallam abon sumum dina la ron wayal kadi nira sallallahu alaihi wasallam medin wiide ma ahabbani kana ma'i fil janna ala jibbi de jango yom qiyamah ne fatta mar no ma ahab enen ne jibbi en ko gollu dem yidde men e makko yidde men e makko kadi allah wi qur'an la kan kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana en wodali on so on jilo mo nyembu don mo nyemtin don Muhammad sallallahu alaihi wasallam on non hono nyimti nirta mo andal ganda hono wurtu no wal tikku no ko anda ba nyimti dem ko ngali non ko batten ko mawludaji wala mawludu tan eden dima tan wala eden karfun ala ko ngurdam mako kande sen dikko di mako kande sen ko yurmene mere ko kewru jam ko ballan nor sifaji di do tenen ne kadi kaalen dum ha ganden on no way mbawen rewde no way ho nimti ne ke non se ndidi men ko mi fami ganni wona sunna kallu sallallahu alaihi wasallam kadi o namde noma o mo hora altina o namde noma ne la sallallahu alaihi wasallam an jada hora altina ko kon ko wendu o wi dalika yawmul muridtu fi asna ngi dinami so adna lo mo arti mawni ne la nyalawmo o rewde Allah woni ko de tan tan o mawni ni ngam mo jibinno ngam ma net mi ha ka ana wadani on no wonde wona ko wona ala gadi ala wona ko woni gonga o kanyum kay tuddo fof ko wawi yo wat e mo ni gonna la sallallahu alaihi wasallam Sheikh Al-Hajj Muhammad Sirri radhiyallahu ta'ala anhu ummi ala azimu layla al-wiladati hisbatan اذا لم يكن نهوى الحرام عذوب مونين جم مجبنه الرسول الله صلى الله عليه وسلم ديت دون كلا كو غاندا ان ودي كو حرمي ساي هبل نيو مولود ميدا كو ورب رون جيبين ورب رون جيبين ورب رون دوني بروتكس مام دو كالا ميو وندي ادي مبر ولا ادي ندي نيامالي ادي نياما
ñam yedden bayta wala baan man ko nandi kono minen mawlud mo mari do mawlud battel do haati haa fof jiya ande des ngari worbe ko da ngoli e do ko amma on fottal ndi man fottata si yimi keewi tan fottata sa yi makka hajji yi makka be wango gol suudu kaaba don gorko debbo ala ko wetti gorko wetti debbo takkudir ala ko bawda hen sabu ni hin zaman le bittude kan go hokku goto watte ko hali serambe be wiide joni yo worbe mbad jango rabbe mbad bawa jam walde worbe mbad jam rabbe mbad nyaaw ala ko hokku goto o wadde ele bittude le ene worbe hero wadde ngantu kewanga dum non sawi tiwa wal worbe do dum dibindira e kewata ko jaado kay مولاي جامعنا صلى الله عليه وسلم أنجي حاج بونا وري تونجي جارو كولا الشيخ الإسلام إبراهيم النس وان نكد وان بني يمتون بونا أنا على كل حال ندعو وفد أليما فد جكما تمور نما فقه الفقه وان داخل يمك بونا نسان جوجي وان دواوي عالفوية رس بونا non eden yiɗi nanaɗoɗo sallallahu alaihi wasallam eɗen mawninamo fodde ko mbawɗen wonaka fodde makko ala ko fodde no mbawirɗe politique minen komin a politique en miɗo hooram personnellement mi wona neɗɗo gonɗo ko politique mbiɗo wawi noon wiide sénégal ko leydi jaam yiɗɗen jaam wonnoɗo hanke heccen ɗum noon ɗene ndiɗo leydi ɗum woni valeur meɗen teddinde mawɗo teddinde ganduɗo liggade tampude tampa ha keɓa doole ma keɓa arsigue ma keɓa taw wondade violence kala ko nodde violence enen e jiɗaɓe tawde ko mawɓe men fof ne ndendini woni gotum sen Touba e Alhaj Malik ene mbindodiranno lettre uji ene lumbodiranno defte ene mantodiranno jiima manta goɗɗo Cheikh Alhaj Oumar Alfouti radiallahu taala anhu hakkunoko alfamayro wele suuɗaki nde woni Touba ndene kadi ko haali borom Touba koko hunde wodde nani on deke hen goto foof o hokki ɗum gueɗal mum ngal o foti hokkude ɗum soko tinde ɗum e mawninde kawaru muɗum guila ala Sénégal oɗo valeur tawɗen ɗo jaam e cellal e pisal e deegue fitina e ngandaɗe fitina e ngandaɗe ɗum waɗi noon kala kono adde fitina ndentuɓe la siyama sukaɓeɓe kamɓe goni génération future kamɓe woni jikkeji mi espoir men janggo kala ko woni leydi he teddugal e richesse e goɗɗum ko kamɓe nonata ɗum jam so almami almagal koye makko ittito so président so ministre so directeur général so pétrole kaleteɗo ɗo so gaz kaleteɗo o foof de ko kamɓe jeeyi neɗɗo noon wara bonni jewani mum wara bonni jewani mum neɗɗo no wawi wodde moftu kartal ma hay goto fasotama sa naati to rido yel to watan kaari sa naati to rido yel ngira teddi e hoore ma e allah ma ƴeewa mo jiɗɗa jonɗoma mo jakorɗa so laamima ma jaam waɗe leydi he ma ngaru ɓeydo ma deƴƴere waɗ ma nunɗal waɗ gadanɗa o kat politicien ɓe kamɓene neɗɗo dartowo leydi yo jogo jaam yo haali jaam yo yiino deƴƴere yo wondi e nunɗal hay goto waɗa darto leydi ene dartira leydi ndi hami daña karkatuji walla hami daña galleji walla hami daña passeport diplomatique mbiɗa hokkama mbelami walla naggam e naggam nanga ɗum ɗon ko intérêt personnel neɗɗo saɗa yiiɗo leydi yiiɗotoɗa leydi ndi mbiɗa yiiɗi leydi ndi waɗa améliore banggal santé banggal développement économie banggal sport banggal gandal université ji foof yo ngol haqqille ɗum ɗon no ɓeydori wiya somi laamima hande ɗo santé tolni ɗo ma yewtu ɗo ɗo agriculture tolni ɗo ma yewtu ɗo ɗo éducation tolni ɗo ma yewtu ɗo ɗo recherche tolni ɗo ma yewtu ɗo économie hono noon ha yettoyi noon onon ko mon koɓe média o e journaliste ɗum neɗɗo foti darte leydi ko ha fewna leydi nawa leydi ndi yeeso kono wona hebde kam tan goto e bandum en e clamu ene ñama jawdi leydi ene nanu ene nunɗal ko liggaade leydi ndi foof kala ko woni ɗo ko natata e budget ko natata e trésor foof ganduɗa ko Sénégal foof di
سنغال فوفتي كاتوليك هن جول هن مورد هن تجاني هن خادر هن حربلان هن جاو هن جولا هن فوف سنغال سنغال نين دي جو دي نين دي جي دي انغالا سو انا سنغال انجي ليدي لي بادي فيتنا دي فو هاند يبه نان تشاري ني دا فو نان دوني ماتلاج نان دوني بغاسو نان جا نان دا باي kenen non de nyaago al yalla dan en di fitinaati ngori ne man de polisi polisi seedi di eden biya be be tinno be ka ko majji be ngani wa anni majji be be nur wonbe hen ben yo nur kala ba nanda a jeya ba tan mem sahal finama birje ba tan mem sahal finama kes ba tan mem sahal finama hay auto service normal ma sa wiya mo o ko service afadani jolde hen ala nyaari ala ya ye on ma personal saya haaji ma personal na oy auto wala gonoy taw gonno mi yalta il faut ko ni mi dalti to dum wari kala ko wiete corruption tipere len ha iwe lidi en ngandi hande hande o Senegal na ta na to tar man yati na mi sahi police rasum di dantide man yati na rasum di certificate pert man yati na wala nganda fo net mude fof wonti ko ma yaltina am non kala ko woni corruption ci pirene ha dum ma edeji dum ne way wonde na ona impossible impossible sab en di Rwanda genocide barno tono ko million net o may bara kono de tiagal dum de laamu majjo ari lobti kagame e yidum dum de laami e pewni leydi ndi e bari development leydi ndi hande hande o be jiyako e yeddere dum de development ari bangi di fof non bangi di fof elen ne kedi dum don en don kali wadde dum non eden nyaago Allah tan seram bi men tayi dum wono leydi ndi eden nyaago Allah yalla waddo jam yalla waddo kisal kala mona laamo Senegal wona e jam e cella be kisal yalla rokku kala mona laamo ar arde nun dal liggo leydi ndi developa leydi ndi moddina leydi ndi yalla lammi kala mon adde fitina adde chadele adde liñu liñu lañu lañago yalla dan ben fitina mo yetti al non mi yetti ma an bayka mi yetti ali maral jallo mi yetti ablay ali maral jallo mi yetti hay cameraman ju mon mi yetti garde ngaji mon mi yetti chauffeur mon mi yetti journaliste ju mon mi yetti dendangal ko jogi don ton e emission ngati goto en fof amin kedo amin debidi dum ne beti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.